Yiidugol e jiwo, tu vois. Donc sabu ɗum ɗon tun, sina ɗum, ça va. Ok, mais a on to kon tonɗa yaade? Ko kanko mi arno yiɗugol mo, mi wotay wona ka suudu. À part ça, ala programme fus? Fait, Linda, moi, franchement, je t'apprécie beaucoup. Jikku ma on no wawɗa non. Et puis, comportement ma on no welala moƴƴa non. Et puis, ko a debbo fotuɗo kadi, ko a debbo fotuɗo, ɗa danki hoore ma. Et en plus de ça aussi, a jogiti hoore ma moƴƴa non. Continue e on allure ma ɗon. Ok, merci. E mi annda tun, an e kadi so yewti, mais il fut un moment, anndi mi faalnoma e jombude min. Bien sûr. Sérieux? E faalnoma jombude few, mais piiji ɗin des fois ara lan faalama wowlande, des fois kadi ara lan hésiti, mais anndi ñalaande be saa'i mum, ko tuma moment on hewti o, wawata wowlande on tigi haalaaji gono toon. Kenzo, ɗa anndi noon a wata lan jombugol an e gore janngo ɗo. Juttu ɗum, na ko keleyaagal woni hakkunde amen, na baraaji men woni windude. Hi? Mais si mi tawi miɗo faalama jombude, mi wolnima ɗum. Cela ne veut rien dire, mais mi wowlane tun, min naalima miɗo woni prêt waɗugol ma piiji gono toon. Ko min ɗum a harinu ka hoore am. Est-ce que tu vois? Ok, mi faami, meɗa anndi no mi kadi miɗa weddi moƴƴa noon kadi no yiɗuma ka. Hay si tawi fiwoy gono an tuma to, meɗa anndi mo yiɗuma moƴƴa noon. Faami kon faalama wolande kon. Min ni mi faalano. Ok, problème ala. A faami noon, a faami taw mi faalano. Voilà, mi réalise ali quoi. Ah. Ok, jooni mi yawla. Il n'y a pas de problème. Merci, nan. Ok. A faami ka, ko min ɗuma mi faalano. Linda. Silon, grand jo, mo jam? Ah, mo jam. Yeah. Oh. A wi ɗa faala lan alande ko, je sais pas, mi annda ko ɗum waɗi. Ari hannde no faala jindugol seeɗa ko quartier. Ɓe an anndi kadi woni ngol tuttan kadi suudu maaro ko yaltugol naata e oto ma ko comme ça. C'est pas possible. Bon, du coup, ɗa anndi min, je suis tellement curieux. Miɗo wumpa en fait. Non, t'inquiète, c'est pas quelque chose de grave aussi. A wi la ko téléphone, walla ɗa faala lan alande goɗɗum, bah, je sais pas, ya quoi, ko ɗum waɗi? Là, ɗum nete là. Désolé, hein, mais j'avais un programme là avec des copines. Mi mari programme min goreɓe am. Ɗum sorti, ko anniversaire gorejo am. Mi faala noon mi yaltu, mi yaha lieu quoi, je crois. Et c'est vers la soirée aussi, à partir de 20 heures. On to ɗum watti? Ko saare mi faala yaade. Yeah. Et le grand John? Non, non, il a un programme de ñande, o wawata hettagol. Ça, c'est demain. Janngo wata hettagol, il m'a dit qu'il doit aller à un programme, je sais pas. Donc, je me suis dit, ɓay ka petit, ɓay ka petit makko, peut-être, kamɓe ɓe wawa ɗaɓɓude, parce que ɗon ko hunde wote de, ça revient à la maison. Andi, imagine kadi si je sors toute seule avec des amis, il va passer au comment? Je comprends. Mais si tawi annda toon, haray ça va. Et là, ça tombe bien, parce que hannde, moi, je prends le grand comme un frère. Ko ɗum wasi min kadi, le maximum de respect pour toi, sabu grand John. A wawata lan haalande piiw, mi mari feere, mi wawi waɗde, mi ronka waɗde. Ah, wow. Franchement, je suis d'accord avec toi. Haray, je suis entièrement disponible. Mi yaade Sala Dia, mi ɗowtete. Est-ce que tu comprends? Je suis entièrement disponible. Il y a pas de souci. Si a woni ɗum prête, il faut m'appeler. Surtout ne te gêne pas. Non. Wonnama kadi, so tawi noon kadi an jaala programme, si tu as programme, ne te gêne pas aussi pour me le dire. Non, ça va. Il y a pas de souci. Je vais faire tout mon possible. Ok? D'accord. Jooni, moi je dois y aller. Ok, excuse-moi maintenant, s'il te plaît. Je t'ai fait un dépôt. A wawi yaade ɗum a ndaara ɗon ko sodata ko ɓornoɗa ko. Tu t'habilles très bien. D'accord? Mais ça, c'est trop. Non, c'est pas trop. Yo soda ɗon ko faaka. Soda ko ɓornoɗa, ça va. Mais a duwano ka waɗde ɗum. Non, t'inquiète. Hi. Min mi soodi ko ɓornoɗa, soda ka grande ma ngo watta ko soodde ko ɓornoɗa ko. Ça va. Donc, franchement, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci, prends soin de toi. Moi, je vais me retourner, ok? Il y a pas de souci. Merci beaucoup. Juuɓe. Modi Zo ɗum an kadi yammonta ɗo tettere fii Allah jama on ɓe itta ɗo siya. Min ɗon faalama fimmugol. Mo anndi neeɓata moodi an ara, mi haalanno ko tettere wootere petto non. E, ɗa anndi no min invité no ka liyeeji wiɗa yahata. E yo wiɗa e min ar ga min fiima. E donc ɓe fiima haa min fokkita ɗe ga. E yo lele. On oyo taalibajo ni. On mi ñanko wela non ara ndiyam porto no ɗo ni ni. Montitani men tettere nde fii Allah. Bonsoir. Ça va? Hey, montan men taw si Allah ka. Allah walli ma ay ɓiyo fina dawa Madina ara yaɗi ko gerda. Ko ɗum waɗi Macky Sall. Ko ɗum ɗo nene men ɗo ne mantorande. On jaaraama, ay ne ara ko. Ay ne ko bayana waɗi ma Fatou. Ala kasi ko ɗum ɗo. Yiɗa gorko mo suwagaaki few. Jaɓuno mutnay no mbiɗa joɗɗe ngo salon ɗo filmé. No addu, ko ɗum mi yewtuma. Ko ɗum mi yewtuma fii ɓe goreɓe ma. Jooni naa ka yaasi ko argol hanka salon on. Ɓe jooɗo filmugol sisa. Imagine an ka jombaaɗo. Si mi adduno e goɗɗo ɗo hannde, ko ɗum wonti wolta? No, attends. Mi waawata accu. Min kadi naa min bama. Jooni habbo, ko minen njannidi, ko minen woni fijudude e yaltude. Jooni mi alaa yaltude taweeɓe ka lii. Ko ɗum waɗi si manni min ni jooni ɓe sonjila haa yo min yaltu. Min ni jooni yo ɓe ar min ñalla da. Kamɓe ardi e ɗum ɗo, kamɓe woni ɗumannaade ɗum ɗo. Jooni noon ko hombo waawi acceptande ɗum ɗo ko kamum? Imagine, watta yila fi Allah. Miijito moƴƴo kon a wadde ko. Hombo yetta ni ni jombaaɗo no waɗa ɗi piiji ɗo kamum? Jooni muñu, fi Allah, a yiitataa ɗum ɗo ɗo hannde kadi. Muñu, mais yaw hiwroɗaa ɓe, fi Allah. S'il te plaît, fi Allah. Muna essayer de me comprendre. Mi yewtiima fii ɓe goreɓe ma plusieurs fois. Mi faalaaka hollude haqqille am ɗo. Accu faamaama. Won ko esprit am, je t'ai dit ça plusieurs fois. Won ko esprit am. Mi wonaa contre goɗɗo. Mais won ka place ma, pardon. Ko ɗum mi faala. A faami na? Y a pas de problème. Linda. Kono, sinon, ça va? Ça va. Nde jam? Hono kadi? Ah, ok. E yaay kam. Kono, ça va? Ça va. Nde jam? Woni, woni? Non, mais yow, moutarde on ari. Ne. E wonta seeɗa? Ah, mais yehi. Ok, merci. Merci. Allah naata ɗo ko yalti, non? Ok. Ɓe ɗo. Ɗo laba hakku. No weli moƴƴa. Ela ina taw no laba hakku ɗum mani go. Mo ɓe tumi a taw ƴakka koy ɗo. Mais piiw gootu no nganndini lan. Ok. Je savais pas à quel point, franchement, tu sais le, franchement. Parce que à chaque fois, moment kala ko yiɗu ma e grand jom, ko sokko. Ah ouais. Mais c'est le contraire entre nous, en fait. Mais je sais pas, je me demande ko watta waɗude min nan ɗum ɗon pour moi, je sais pas, c'est parce que je suis arrogante ou bien c'est l'orgueil, je sais pas. En tout cas, quand même, ici, ça va. Mais ça dépend avec la personne que je suis. Ça dépend avec la personne que je suis, hein. Donc si la personne se présente envers toi d'une autre manière, toi aussi, franchement, ça dépend de son caractère, ça dépend de son attention. En tout cas, quand même, moi, depuis que vous avez dit, tout ce que je vois, nous, là. Pourquoi tu manges pas? C'est bon? Ouais, ouais, merci. Tout ce que je vois, nous, là. Parce que Dieu, non. Et il y a qui a la bonne et grande, mais.